Fulɓe ne keewi wiyde so tawii doole ndonkii, yo doole keɓɓo. Kono min mbiymi ko so tawii doole mbaawii, yo doole keble, so tawii baawnooɗe ɗo ndonkii keblaaɗe ɗe keɓɓo. Nde tawnoo so tawii huunde heblanaaka huunde, so yontii heɓɓaade, anndaa holno heɓɓortoo. Kono mbele so tawii doole baawnooɗe ɗe ndonkii, won keblaaɗe ngam waawde heɓɓaade? Nde tawnoo sukaaɓe heewɓe koko moɗa e pine janane, moɗa e ɗemɗe janane, njiggii ɗemɗe niiniije goɗɗe, pawi ɗum e ɗemngal ngal tawri jinnaaɓe mumen, tawri fina tawa mumen. Sabu mi hokka yeru, hannde ene satti ɗo njiyata statut ɓiɗɗo pullo, tawa wonaa ɗemngal niiniwal njiyata e nder oɗon statut, walla nanata ene haale e nder oɗon statut. Ille ma to faarnoraade ko jananum ko, ɓurani ɓe faarnoraade ko maɓɓe ko. Te mboɗo heewi de, sa jaggaani ngal ma, jagga ngal janangal. Sa jaggii ngal janangal, ngal ma ngal ene yaɓi heen ene fito, njaha haa e ngal janangal, mbima ruta jaake e maggal, njeccutoɗaa ngal ma tawa maayi. Sa nanii ngal noon ko ɗemngal. Moni kala foti ko wuurtinde ɗemngal mum. Sa ummiima e nder oɗon fannu, eɗen keewi yiyde élèveaji ene ngummoo e nder nokkuuji men, ene ngara ɗo henne janngude. Ɓe mbaɗanee journée d'intégration. Intégration o woni holɗum? Kamɓe ɓe njaggiri ɗum wonde ko waylude comci. Ɓe njaggiri ɗum ko waylude ɗemngal. Ɓe njaggiri ɗum ko waylude haa jooni ngonka yoga e maɓɓe. Mbatte heen hakkillaaji no moƴƴi. So joomum en njehii haa ngoowi ko woni ga henno ko, hay sinno dañi mosel e ɓosel pour waawde ruttaade, dañata fartaŋŋe yiɗde ruttaade no haanirta ni henna. Ɗum ko yoga e maɓɓe. En mbiyaani ko fulɓe fof njaadi gure nayi. Kono so tawii en ngummitiima toon hay sinno ko seeɗa, est-ce que oɗon nganndi ne teleeji ɗi kuɓɓirtee e nder galleeji men hee nii, ko noon ɗi kuɓɓirta ɗemngal ngal? Nde tawnoo sukaaɓe heewɓe, tokosɓe, poƴƴolon, kono meeɗaa anndude holɗo teeru ngu woni walla holɗo teeru ngu heedi, kañum en mbatti jaŋtaade ɗemɗe goɗɗe niiniije ɗe njiidaa e ɗemɗe men ɗe. Waɗi ɗum noon, ko so tawii wonde tele huɓɓaama e nder galle, wonaa ɗemngal ma haaletee heen, ko welat ma ko, ko ɗum woni ko tawata toon, ko heen tiimata, te kala cukalel, cukalel fof, kala ko maadaa, ko ɗum woni ko mawnitta. Ɗum waɗi noon, ɗemngal ngal ene jaŋtee toon, nde nganndanɗaa hoore ma tigi rigi, so en mbelaama mbiyen ɗemngal men ngal jaŋtirtaake hono noon, nde tawnoo ko ɗum woni ko ɓe pijirta. Ɗum ko geɗal. Kono noon, so tawii en nduttiima caggal seeɗa, fotnooɓe daraade e dadaade e sirŋinaade ngam waawde yoltude hujjaaji ɗemngal ngal, gooto e maɓɓe fof wiyata wonde ko so tawii kala ko ne waɗa, jillaani heen ɗemɗe, ɗemngal gonngal niiniwal walla ɗemngal hoddiiɓe men ngal, firti wonde ko waawataa naneede e anndeede e faameede e teskeede, gila ɗo bannge seernaaɓe haa e ko nanndi.